no mbiɗen ni Allah subhanahu wa ta'ala wi wala tamshi fil ardi marahan innaka lan tahriqa al arda walan tablugha al jibala an neɗɗo jahowo e dow leydi aɗa fiɓi wonde woni ko gonɗa ande de a wawa segde ha joni leydi ndi kadi a wawa juurde ha ɓura ɗiɗo montinuji ɗi ganduɗa ko kañum ha joni jeeɗama an jahowo e dow leydi aɗa ñaaƴa an jahowo e dow leydi aɗa farno an jahowo e dow ndiɗon leydi aɗa ha joni mawnukkino andude a wawa yaade ha ceeka leydi ndi keɓa jeeɗiwire a wawa yaade dow mayri ha mbiya wonde ala ɓureya kaƴire ganduɗa kañumen ɗumtinema wadde tawadu o ko ɗum sifa mo ganduɗa ha joni ko jettaɗo e nder oɗon sifa noon ene tindina en ala taharati nafsi voilà ene tindina neɗɗo so wiyama ko jenkiniɗo tan en paami ko adi foof wonde oɗo de ko joom ɓerde nde lamde e dendagal yimɓe ɓe foof ko noonne kadi yinkinare ene nodda ha joni yidde e gilli yimɓe ɓe foof ene wona sababu jiɗen neɗɗo o yimɓe ɓe foof en addan ɗumen ha joni horsindema saabu ha joni tan yinkinade ha joni neɗɗo o e hoore muɗum ko hono noonne kadi ha joni ene jeeya hen woni neɗɗo so tawi woni neɗɗo woni jenkiniɗo tan a andat gueɗe kewɗe ndiwima e makko ko wiyete hasidagal ko wiyete gañamtumago ko wiyete karahiya min kulubin nas ɗum foof iwaɗe makko woni gañgo yimɓeɓe e makko foof iwat ha laawa ɗum ɗon foof so tawi neɗɗo woni jenkiniɗo tan ɗum ɗon foof iwat e makko a yiyata yimɓeɓe ene gañimo o wonata ko jiɗaɗo e yimɓe he o wonata ko mantaɗo e yimɓe he o wonata ko jettaɗo e yimɓe he o wonata ko neɗɗo mo ganda so yimɓeɓe coynimoma tan yimɓe fof ene belto so yimɓe fof coynimoma tan ene coftanamo saabu holɗum yenkiranade wonde ha joni e nder makko ɗum noon ene jeeya hen kala ko mbawɗa wonde sa woni gando a woni jenkiniɗo yimɓe fof ene kormama wonno a yiira hay goto e yeeso ma wonde ko majjuɗo kadi yimɓeɓe tinata wonde an aɗa tina e hoorema wonde ko an ɓuuriɓe ko noonde kadi sa woni ha joni galo ko noonne kadi sa woni ha joni jontaɗo e ko mbawɗa wonde foof on saaha so tawi a woni jenkiniɗo ɗum sifima e nder ma ɗum mahima e nder ma tan yimɓeɓe foof gonat ha joni hormotoɓe ɓe gona ha joni teddinɓe ma on saaha yimɓeɓe jinna arifu billahi goto no wi alhasanul basari rahimahullah o wi wonde ha joni yenkinade ene jeeya hen nde neɗɗo o yaltata galle muɗum taw o yeccitta ko julɗo so wona o yiya wonde oɗo de ko kañum ɓuuri ɗum ɗon ko e maale yenkinanade woni kala mo jiiɗa fiɓ wonde oɗo ko kañum ɓuurimi fiɓ oɗo de ko kañum ɓuurimi moƴƴude kañum ɓuurimi yontede kañum ɓuurimi bangguiji o ɗum ɗon foof ko e maale yenkinanade woni ko jeeya battane muɗum foof noon ko moƴƴere tan ha joni wonanta hen neɗɗo o e hoore kono so tawi neɗɗo o kala ko waɗi il faut o tina hen wonde ko kanko ɓuuri so ɓornima ma o tina kanko ɓuuri yimɓeɓe yodde wutti walla so joguima o fiwa yonde kamɓe ko ɓuuri yimɓeɓe jogade so janggi o fiyaɓe ko kanko ɓuuri yimɓeɓe fo ha joni janggude ay e ɗenen gueɗe piɓgol ngol o fiɓata ɗum e nder ɓerne makko ɗum ɗon yahata ha munnamo ha majjinamo e dendagal foof o jeeyete sare nani nala sallllahu alih w sallam ene haali hadis abdoullah ibnu ma ne haala e hadis annabi sallllahu alih wa sallam o baynama rajulin yajurru hidarahu min khoyala koshifa bihi wa huwa yatajaljal fil ard ila yawm alqiyama wadde neɗɗo hayso ko mbaɗɗa ko haaji wutte so ala ñaaƴa hen walla aɗa farno hen walla aɗa ɓurno hen tan ɗum ɗon e hoore muɗum ala ko ɗum wawi wonandema so wona battane ha joni bonɗe so wona ha joni musiba woni ko wonandema wadde neɗɗo o so tawi o woni tan jenkiniɗo yimɓeɓe foof no mbiɗen ni jiɗanno gila e yeeso makko ɗo jiiɗa fof omo moosa gila e haalna makko wonata ko haala hakkidika wonta tan haala dukoji en yettoje en e ko nandi hen ɗum ɗon foof ko hen jeeya wadde noon ene moƴƴi juulɗo ha joni sifo e ɗiɗo haaji ɗi ganduɗa ko sifaji ɗi ganduɗa ha joni ko timmal koɗe sifaji ɗi ganduɗa ha joni moƴƴude koɗe sifaji ɗi ganduɗa ha joni jettade kadi ko ɗum ɗon wonat ha joni battane neɗɗo e ho wonɗon mawnikinani ala battane so wona ko lorlata so wona battane ɗe ko battane ha joni bonde annabi sallllahu alayhi wa sallam wi la yadkhulul janna man kana fi qalbihi misqala zarratin min kibri neɗɗo natata aljanna mo ganduɗa hayso ko tas seeɗa gonɗo e nder ɓerne makko e mawnikinade o ɗon natata ha joni aljanna
wadde noon yenkinade ko hunde nde ganduɗa moƴƴuɗum e feewi yenkinade e galle muɗum ha e joom suudu maɗa e hoore muɗum yenkinanade hakkude moɗon gorko o e debbo o moni kala ene jogui rôle yenkinanade ha joni goɗɗo o saabu tagodi Allah saabu wonko Allah waɗi e muɗum ko Allah waɗani e maɗa e walluɗum e banggue yo bang kono a yiyan neɗɗo mo ganduɗa mawnikiniɗe ha hayso yi joom suudu muɗum ni ko enen maaya wawa walluɗum hayɗo wawa walluɗum hay hunde wiyata wonde min komi gorko waɗa croisé bara daro comme no garde corps walla garde neni on saaha wiya wonde min mi waɗata ɗum foof ko e gueɗe ɗe ganduɗa mawnikinaɗe ene jeeya hen hayso ko guiyal jiiɗa ene woni e lawol guitta ɗum e hoore muɗum kono mo saabu tan min mi wawa dukkade wonɓe ganduɗa kañumen ko noon mayirno saabu mawnikinaɗe guiyal yowdi ɗumen on saaha saabu mawnika ittude ko noon rewide ha nayi wadde yo Allah hokku ɓerɗere e ha joni labde Allah hokka en ha joni yenkinanade e koye meɗen Allah hokka en gollude hakkude meɗen taw kadi ko golle ɗe ganduɗa moƴƴe taw kadi ko golle ɗe ganduɗa joɗɗe hol Allah hokku en yiitade koye meɗen yo Allah dandu en e yiitade koye meɗen e banggue yo bang noon yo Allah dande e bone ɗum noon so Allah dandi en tan ene wayno o dandi en ko wonno yiitade hoore mum ko kañum ɗum calminama on juurama on jettama ko musidɗo mo Guinea won Bookar Kane assalamu aleykum.